koni woni ko udditiri batu pattam lamiru wonande nden fedde wiyetende convergence pour le développement de la région de Matam Kodérem terɗe jeeyaɗe e nden ɗon fedde wonɓe ɗo e nder leydi Sénégal ha to bowol leydi Sénégal dañi no fartangi yewtude e oɗo aset ɗo e lamorgu ngo Dakar sababude yewtere nde noon ko ngam ƴewde peeje daɗatede ngam ƴellidde e diwan mo Matam kono nonni kadi e artude ɗin ɗon activité ji ɗi ganduɗa fedde nde waɗi ɗum guila nde sosa hitande 2003 fewri joni. mbawi wi tan ko Kodérem ko liggi e guila min dari ha joni ene heewi heƴota ɗo e interview goto mbawi widem tan ko adi foof en 2003 waɗi en inondation par ce que inondation ɓooyi wadde région de Matam 2003 waɗi en inondation toɓɓuji nden on ciftoɗo ha wiyen boisaɓe yooli ɗo henna ko Kodérem mi ndendini ɗo henna ballal muɗum guila e comci hay leɗɗe hay ko ñamdu min nayi ɗum minen ɗo totti ɗum gouverneur Matam mbaɗa distribution e nder ɓurnoɓe sohlode nde ko rewi hen ko mbawmi kadi haalde ko gandi nden région de Matam alano lycée presque ko lycée goto wonno région de Matam nden tawi élève aji région ɓe foof so gasni collége ko toon nayatano nden ɗon gandi nden Matam no faaɗi ko nden waɗa région ala koɗorɗe y a pas d' infrastructure heewɓe ngara mbaɗe affecté lycée de Matam ngala ɗo goɗi ngala ɗo jeppi ngala jatigueɓe goppa nde min gari toon en 2004 emin gaddi distribution parrainage amen les meilleurs élèves proviseur o wi min vraiment élevage heeɓe ɗe goppa saabu ngala to goni ko minen daari min ƴetti volontaire min ƴetti 11 élèves wonnoɓe arnaɓe waɗaɓe affecté seconde min mbi min ballaɓe ƴettaɓe en charge pendant duuɓi tati seconde première terminal ha kamɓe fof mi dañi bac mi dañino bac ballal Allah ballal ko saabu ɗum ko wiiɗo e goppa jangde ɗum ko exemple rawane ɗo toon nde kadi ilam ɗam wami o are koreji men Dande Maayo nokkuji men fof Dande Maayo to guila tan Dagana tan ha partout ko Kodérem dari yante pelle sappo e jeetati goɗɗe gonɗe banggal Mauritanie e banggal Sénégal ndendinɗe ballew men e mbaɗi ɗum nayi ɗum totti ɗum ɓurɓe ɗum sohlude to Mauritanie e to Sénégal ga guila département Podor Matam e Kanel ɗum Kodérem darima hen ko ɗum tan ko fannuji tan e yeruji tan mbawmi hokkude ko Kodérem waɗi e raɓɓitikirade par ce que bilamum heƴoɗa ɗo hen oɗo interview e wiide makko kala ko ene yiile to banggue faggudu ine tawe e nder diwan mo Matam o waɗi hirjino fewde e sukaɓeɓe ne jooɗoto e nder diwan o golloɗon ɓuuri ko ƴettata laaɗe ene jaaha e dalde ndewani lawol région de Matam ene famɗi ko manka en jogui phosphate en jogui argile won ɓakkere wondortade en jogui calcaire en jogui granite ɓe mbiyata hay kanganen toon ene jogui ndiyam maaje e ko ndiyam nappoji nder leydi ene jogui jawdi darinde gaynaka en jogui leyɗele bawɗe remede en jogui nangue en jogui jeunesse ene muusi ko ɗum ɗon foof enen jeunesse meɗen yalta e tacca ene mbartoyo koyemen caggal leydi waɗa ko gaddi e nokkuji meɗen taw noon bon ɓoɗo ɗo e leydi he hay caggal leydi sa taccat tan taaɓo felo tan ngara kocca ko woni ɗon ko enen so tawi en tinninoma en ɗannotako yimɓe garata ko enen ɗannoto meɗen to ɗum noon namdi ko yo doole ɗe ndemtu joom gande en hay joom bawɗo jogade kalisaji en mbaɗa investir région namdi ko investissement so waɗama investissement ɓe sigi il faut ma keƴen ha wonɓe mbatta addu ɗon ɗannade ɗon e ɗin kulhuli jogaɗi caggal ko kewno rawane ko woto ɗum wadde hikka ko ɗum jeeyi sababu waɗi erago fewde e ɓesguuli ɗi ne mbattata hakkillaji mumen no feewi e ndiyameje ɗe ilam walla waame en mbawa ɗum falade ko hen jeeya kono noon ko parande ɗum ko daranade ɗum guila arani ko adi fof ko aménagement du territoire woni liggade nokkuji ɗi liggade werto ngo werto nokku waɗi koɗo foti hoɗede to foti remede to foti aynede to foti awede e goɗɗum ɗum noon ko laamu national e laamuji local e ɓiɓɓe leydi e liɓɓe région pot ɗum darade enen so noddama on ko mbawɗen wadde ɗum wiya noon nden ko ɗum foti wadde
so ɗum ɗo so musibaji mbaɗi mbaɗi ma ɓe dara ɓe mbaɗa dokkeɓe edduji dokkeɓe balle ɗum fof ne wona kono ɓuuri wonde ko yo yimɓe daron mbaɗa aménagement du territoire o yimɓe ganda ɗum haɗa taw haɗata lawol ndiyam so ari taw bonnani région de Matam koye Sénégal jeeya yoɓe jeccito yo ɓeydu reccitade région o kamɓe tawɗo ɓiɓɓe région kadi en daari liggudade mabɓe. Mujibou e fandare ndeɗo fedde ko daranade région de Matam ngam wawa ƴellitade e fannuji kala.